e min komi d'origine guinéenne affaire racisme ɗum tan mi wawi ɗum noddirde tan hay dow pewnugol café somi addinima kas café adama noon naddata mine mbimi ya quelque chose mbimi le gars il est dedans gaddanɗoma jam fala kala mo addananima jam oto ƴeew mon ko galle bamma kadi ganda galle o galle ma o walani toon hanki jammude hono o ko suuɗam waali debbo waɗani wiyani ene jooɗi jonde Allah eyyi noon to mi haalano ene resa dewgal muɗum eyyi joni ummo jehen kamɓe haalama ɓe fonani mettudema ɗum tawi tan aɗa cikka andi noon ko min woni jooma galle o joni mi natti gonmi joom galle min woni joom galle debbo